ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to boyinaji ndulmaji dembe madina jaajɓe madina gunasa luksayba gorgola ko on waktu yoni hato bangeru kame ba fata hato ñorodi sahela ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi sénégal teskama kikiɗe hanki o mawɗo leydi ndi kame joom suudu muɗum jillo yima to leggal wakina nimsa taw hay goto ɓe kaldani gam yiiloyade wonande golleji golleteɗe e ngal ɗon leggal to leydi Mauritanie jagoɗo cellal ɓalli leydi ndi holliti wonande équipe Mauritano tunisien safroɓe hanki dañi fartaŋe ittude batiri waddirime ɓernde gam haɓade ñaw biteɗo kardiaga to leydi Mali armée leydi ndi holliti wari nangui kene tolno e capanɗe nayo e goo neɗɗo tumaɗo kañumen jooɓino pittali capanɗe joyi e tato jambour en e nder diwan mo Bandiagara to leydi Guinée Conakry galle sellude diallo tetanoɗo taw tettuno ɗum ko laamu transition wattama école ɗum ko ñalawma hecci hanki o kabruji menam nanoyna to Côte d'Ivoire Burkina Faso Nigéria Ouganda Benin ma en jaato RCA Centrafrique kame France ha to jolam jaɓeri woni Ukraine hakkude Russie subaka hande o misilaji kewɗi jani e nder leydi Ukraine musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena cabune laabal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi ɓe jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cawiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Saar hakkude nawele e demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongoɗe maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadindo ɓalawale danawal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune ceerno jibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longala jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte
ceerno jibisi ene yawrana ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol ceerno jibisi ene safra ɓe ene wonduɓe kista fibroma doggam sitta worɓe ustoraɓe goragu ceerno jibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafine yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedde rafine yalta ma ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui pegge e usula bonnoji dabaruji e ɓeydoji arsigaji ceerno jibisi ko bawɗo listihara dokkatama ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko temedde 4 CFA wonɓe Europe Amérique Asie ha Afrique central kala ɓen hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder Nouakchott to legal nettek sara jeere nettek to base makko mawɗo ɗo kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno jibisi numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ceerno jibisi ene jogui miñum mo golloto ne wiye ceerno Alassane Sy jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde ceerno Alassane Sy ko 48 10 0013 ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno jibisi mbadden danɗo faade makko musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel teyya point com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbaddeni danɗo faade gorel teyya cafloro ɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde sappo yarkomaa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde nate moon ɓossoje ko musidɗo moon Saydou Abouba Thiaboune laabal e lallitare sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 78 447 54 52 walla mbaɗa 78 125 15 99 mbawa laɓɓinde ɓanduma kame nguruma kala jamma mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam yuɓɓinama e nder johli leydi Sénégal kala kono ne kadi Mauritanie Sénégal Mali ha e nokkuji goɗɗi kala toon to wuro Tiwawona yuɓɓinama toon caggal nde ɓitto ɓitto heewi toon kame otoji e yimɓe kala iwde e nokkuji kewɗi kala ɗum ko caggal duuɓi ɗiɗi nde yuɓɓinaka toon no wawno waɗirede kala hitande jamma mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam police kame gendarme sapeur pompier tambiɓe ndenka e kisal ɓe kolliti kene tolno e capanɗe jeegom e joyya accident woni ko waɗi toon ko kene tolno e temedere capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo victime kono ne kadi temedere capanɗe jeegomo e nayo woni ko faaba yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumen kene tolno temedere e capanɗe tato e joyo neɗɗo woni ko jagga ngam yurnitade won hen nanguira ko huuɗo bonko ko won hen nanguira ko guyka won hen ko bonnude hoolare won hen ko ɓittinde yimɓe e booli won hen ko wasde andude ko yahata kono ne kadi to Madina Baye waɗi ɓittodire mawɗe no feewi Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass Khalifa mo Madina Baye suuti konngudi muma ngam erade ɓen dawriyankoɓe tambiɓe dawrugol leydi Sénégal nde ɓe gonata e beldal e nandiral ɓe nangodira ɓe mbawa ƴellidde leydi ndi kala ko jiiɗa e aduna ko kaldigal yoɓe kaldu ɓe nandira o holliti Sénégal ene jogui ɓamtare timmude nonne kadi Sénégal ene jogui duwaw timmuɗo kono kadi alay saago ɓe nangodira beele kadi ɓe mbawa ɓamtude leydi ndi ha ɓuura ƴellitade on mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam ko on yuɓɓina e nder jokli leydi ndi kala ko toon jeeyeten ha to cuuɗi meɗen ndulmaji dembe yuɓɓinama toon jamma mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam en ketto hen sawtol musidɗo men mawɗo men woni Abou Moussa Gassama. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ey ceerno Sar Abdullaahi Saar badiraguelam ɓinguelam mi salminima mi juurimama min calmini kadi dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma walla weltare TV ɗum noon min calmini kadi mawɗo gandanɗa hoorema fedde nde hono ceerno Habous Diallo e dendagal ɓesgu mum foof e ɗo e ndulumaji demɓe no mbiɗen ni mawludu ndu yuɓɓinama ɗo ceerno Abdullaahi Saar e gardagol ceerno Alpha Djibril Kane nonne kadi ceerno Alpha an ceerno Mamadou Siradio Déme ɓe ganduɗa ko ɓeeɗo gardiɗo wi golle ɗe e kadi ene gasa walla ni foof haalama inchallahu mawla en jewtiɗo sira annabi sallllahu alayhi wa sallam taw kadi ko e ɗemgal ceerno Mody Sall e musidɗo moɗon Abou Moussa Gassama ndulumaji demɓe kaldo e moɗon o ene wayno sukaɓe almuɓe ɓe darima ɓe jimi kadi ɓe machallah kadi jamma o guile fuɗɗi ha jamma o gasi foof gandanɗa hoorema ko darde tan eɗen jetta hen eɗen jaara hen kadi ɗo e ndulumaji demɓe ɓe ganduɗa ko dariɓe dadiɓe sagataɓe ɓe ganduɗa ko jeunesse ndulumaji demɓe naaɓe ko kamɓe gadi darade ndeysan ɓe daari guila ko fati to banggue gayɗi ha fati to banggue base uji ɗi ha fati organisation en goppata en ko wayno Ousmane Maysa Sognane eɗen gandi ko suka moƴƴo machallah kankone kadi ko kanko darato kala gueɗe baɗe dani to banggue diine o ha yimɓeɓe mbawa gandanɗa hoorema nanodirde ko kanko waɗata hen doole makko eɗen jarna dendagal gandanɗa hoorema ndulumaji demɓinaɓe kadi pelle gonɗe caggal leydi hono diaspora o toon to France eɗen gandi ɓen keedani hen caggal nonne kadi ha toon to Amérique ha Italie ha Gabon kamɓe foof eɗen gandi eɓe daari eɗen jetta eɗen jaara délégation mo ganduɗa gandanɗa hoorema ha joni immotoɓe Dakar kamɓene kadi hikka ɓe gaari enoɓe gardanno ni eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe eɗen jarna dendagal kadi gandanɗa hoorema woni pulagu ko taari ndulumaji demɓe eɗen gandi sen mbi ndulumaji demɓe eɗen gandi remoɓe nan ɗo eɗen gandi kadi awoɓe nan ɗo eɗen gandi kadi aynaɓe nan ɗo goto foof waɗi hen doole mum waɗi hen ballal muɗum e mawningol jamma annabi sallllahu alayhi wa sallam eɗen gandi tan ndeysan no jimowo o wiyanno ni ndeysan jamma jibinede ahmada Allah waɗi ɓurni jamma foof ndeysan
cofɗo welti e jamma he naata aljanna ndeysan towa dow aljanna uddo ko ma ngara uddito ɓurɗo nodda fof ɗum noon so tawi en dañi oɗo gandanɗa hoorema annabi sallllahu alayhi wa sallam wadde jimowo ɗum woni o fuɗɗorino ko wonko allahu rokki en ɗum o rokkani halgu fof ndeke noon allah rokkani tagore nde pop ha foti eko bani adama waɗa ko rokkaka ha foti gandanɗa hoorema eko bani adama teddinira ko hono teddinirede annabi sallllahu alayhi wa sallam nonne kadi emin jetta amin jara sukaɓe sagataɓe dariɓe waɓe no Sar Abdullaahi Saar en haali Abouba en ndeysan bandiraɗo debbo woni bandiru Mamadou Sar e dendagal dariɓe ene balla yimɓeɓe ha mbawa gandanɗa hoorema ha joni jokkodirde humpitade dendagal ke woni joljole kewoje e nder aduna he ɗum noon dendagal aduna o pop ene denda ene renda ene duwono hono weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko musidɗo mon guiɗo mon ɓiyi moon Abou Moussa Gassama ɗo e ndulumaji demɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. ceerno Abou Moussa Gassama e kabaru laaɓi ceera ɓi ceerno Moussa Gassama to ndulmaji dembe no mbiruɗa ni ndulmaji yuɓɓini jamma mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam no adri wadde e kala hitande teddungal wuuro kam e taariɓe wuuro ngo kala sen giwi ɗon jeheten ko toon to boyinaji eɗen gandi boyinaji so tawi jamma mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam ari iwoɓe jeeri e waalo kala guilay gurdam ceerno Ahmadou Boynaji ha yetti oɗo saaha mo gonɗena kala mawludu nde ari ko noon heewade jaɓɓorɗen ko musidɗo men ceerno Zakiyou Sall to Boyinaji. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Sar Abdullaahi Saar wallahi a haali gonga e mawludu Boyinaji de Allah waɗi hikka waɗi yarino meeɗani yarude hono muɗum to banggueji fof noon e gila ko adi ñande nde wiyeten wono mawludu dendagal pelle wuuro ngo hono no adorini kamɓe tuɓe mbari ɗo henna gayi ko ene yehoya e temedere eko fawi ngaari e leeɗe wuuro ngo sinci e rumde e fof mbari pour rokkude wuuro ngo fof cakkude yanti kadi e yimɓe kadi heewɓe mbaɗi ɗo fayidagal neldi ɗo henna kiraɗe mawludu ɓe neldi gayi ɓe neldi tonuji maaro ɓe neldi fof e dendagal koreji meɗen Ferlo Ɓundu e Mauritanie goto fof kadi waɗi hen darde muɗum kamɓe fof kadi yimɓe fof kadi ngari kawri hen e laamu Sénégal kadi gouverneur monsieur le maire Abdullaahi Salli e yimɓe notable en hilifaɓe diwan o ñande mawludu nde ɓe ngari ɓe gondi ɗo henne yimɓe ko juuti ɓe jewti ɗo henne yewtere yanje ko fati e mawnde jamma mawludu o e laamu ngu addude ndenka timmuka e mawludu o e hollude darde mum e rendude e yimɓeɓe haaju nde wonde Sénégal kam eɗen gandi préfet ji e gouverneur uji e maire uji fof kadi ko ɓiɓɓe leydi ndi kadi ko julɓe e ko jamma mawludu o kadi Allah waɗi hen sutoro no feewi e waɗano wowno waɗede guila e caaleje mawɗe kono ko ɓuuri yoddemi e weldemi hen ko yo Allah jurno Fuutankoɓe hande ko yettere Allah mawde gati nde jamma o ari nde ko ɓuuri ko arno e balɗe ɗiɗi ko e yimɓe e jamma he goto yimɓe foɗɓe noon walla ɓurɓe ɗum ngari e jamma he saabu yimɓe heewde autoji particulier ji kañumen foof ngari jamma keeɗi mawludu o ha silki o joofi subaka mbayniti kooti e sernaɓe ɓeene ko hono noon ɓe ceerno Cheikh Niang woni khalifa o e miñum en mbaɗi assisté presque 24 heures o fof ko marathon hay goto ala to jooɗa ala to fofta ala nde ɓe birni guite yimɓeɓe kala nde jeccitiɗa ma yi goto e mabɓe ene woni e nokku e jaɓɓodirde e yimɓeɓe e salmodirde e mumen e duwodirde e waynodirde e mumen ha heeɓi kadi galleji diine tartiɗi diwan o garɗi mawludu ɗo henne guila e ɓesgu Sarif Abba ha e ɓesgu ceerno Abdoul Aziz Sadil ha eɓe galle meɗen galle Guijilon e Madina Gounas Mawla Idriss en e fof so neɗɗo limti tan juumat e ɗo henna kadi e ɓesgu galle ceerno Baba Sall umminoɓe Nouadhibou ceerno Abdoulaye Ly en e fof délégation ngaji gumminoɗi Mauritanie galle ceerno Samba Yahya en e fof yaari no foti yaarude ni eno feewiri no ɓuri no wayanno hitande fof ni ɗum ko hunde yettirtede Allah no feewi eɗen beltinira Fuutankoɓe no ɗum yaari ni on jarama. ceerno Zakiyou Sall sen giwi toon to Boyinaji jeheten ko toon to Madina Gounas yuɓɓinama toon jamma mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum ko caggal nde kiraɗe kirta toɓo mango jippima toon ko nde yaha toɓo ngo darti ko ndena almuɓe kimmirani daade belɗe jaaduɗe e jamanu caggal wasiyaji ceernajo ma en ketto hen musidɗo men Amadou Sambalo to wuuro men Madina Gounas.
mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam yuɓɓinaama e nder leydi sénégal oɗo aset jawtuɗo ko noon yuɓɓinira ɗo e nder wuro men teddungo madina gounas gila hedde yontere ko edi jamma en yetto ɓen almuɓe wonno hono koye hebloji ha e reftoji ɗin jimɗi poɗɗi yimede on jamma so yettima caggal nde jamma yetti e dow jamma caggal nde gueƴe juula ha ceerno naati nokku muɗum ko nden tigui e ndiyam kewɗo wawi tobde tankal machallah ndiyam deƴƴam ala caɗele gote nde ha pecci jamma joni ko nden ndiyam ɗam usti caggal muɗum noon nden seerenɓe hay almuɓe mbawi natande dingiral jama ka madina gounas gam yuɓɓinde on jamma mawlid nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗo e nder wuttudungo madina gounas caggal nde yetta tan ko alqur'anil karim fuɗɗora caggal mum ceerno abdoulaye an wonde siire nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam siire kullirowo cagragal e diine ko kañum mbawi yaadude ko diine o ko cagragal ngal wawi heɓɓitade ɗum hano hannirta ni wona o peeda ha manggu naata e on saaha noon almuɓe natan ɗi jimɗi baɗɗi fayida jimɗi belɗi caggal mum noon ceerno ibnu mar ceerno wawi tawtede jonde nde wonjude ceerno bachir mo ceerno fel thiam ceerno jeelal dine ba en ɓen kala mbawi tawtede kala saaha kadi so almuɓe jiimi ha nokku darto kadi ɓe ƴetta kadi kamɓe ga sirre nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam gam nandu ɗum bandiraɓe gam weltinde bandiraɓe bandiraɓe kala beltima e oɗo jamma wonde nabi sallah sallam jamma o rewi lawol hay ceerno goto dañaka ko jaam tan ɓuural e ɓamtare daña hen ndiyangal ha 5 heures jamma yoni ha 6 heures mankude seeɗa ko nden lejjinede wawi juulede e on saaha ko nden tigui saka ñaaga Allah kadi dandal ka tawtene kadi mawdaji limtinɗi wondude jaam e ceelene kisalla ko musidɗo moon Amadou Samblo Madiana Gounas fewde e weltare ɓe fulɓe andu o diine ma Amadou Sambalo sen giwi to wuro teddungo Madina Gounas jeheten ko toon to Madina Diaƴɓe e nder galle ceerno Hamdourabi Diagne woni khalifa galle o saamo gonɗen ko Mawlaya Idrissa Diagne ma en kettoye sawtowol musidɗo men ceerno Boubacara Gaye almudo galle o ma artanene jamma mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam mawninaɗo ɗon ɗo ceeɗi men Madina Diaƴɓe caggal teskede won iwɓe to jeeri e waalo ha to Mauritanie e nokkuji kala. alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala nabil karim bandiraɓe julɓe bandiraɓe l'islam yankoɓe en calmini en juurima ko musidɗo moon Boubacar Gaye ko golle ɗo fo ɗo e Madina Diaƴɓe e galle men galle ceerno Hamdourabi Diagne ko adi foof on calminama on juurama kadi on jettama enen ñaago Allah subahanahu wa taala yallah hokken tawede saaha mo wuuri eɗen ɓeyde diineji kenarunoɓe notitade e mawludi nabi wurtinde mana jamma ɓurɗo windere woni annabi sallah sallam e galle e wuuro men Madina Diaƴɓe gallugol mana khalifa galle ceerno Hamdourabi Diagne woni ceerno Mawla Idriss Diagne o ɓamti noon konngol makko mana ɗi wowi haalde kala saaha gowɗi haalede e galle o gowɗi haalede e wuuro ngo wonde julɓe fof ko gotum julɓe fof yo nanggodir ballodir kala kene ɓeyda diine leydi ko ɗum ɗon woni pouvoir julɓe kala kene ɓeyda enɗam ko ɗum woni pouvoir julɓe kala kene ɓeyda gurdam meɗen ɓeydade sañare ha manda yaware meɗen iwa e won e nokkuji ha l'islam yaara yeeso ko ɗum ɗon ko konngol makko naftodi e nder windere he ko ɗum woni ko haalani julɓe ɓe o wi julɓe fof ko adi fof wonde yo ɓeyde janggude yo ɓeyde nanggodir yo ɓeyde jokkodirde enɗam yo ɓeyde kadi janggude mecce yo ɓeyde kadi mana ruttade e asli muɗum ko ɓeydata wonde sutur meɗen kala ken wona sutur julɗo ko ɗum ɗon julɗo ɓeydoto mana huccude o retti noon dendagal julɓe ɗo gummuno kala jofle guila e Mauritanie Sénégal banggueji kala Mali julɓe ɓe fof ruttude men jettoro dunim ɗumen kadi yallah hokken tawiɗo saaha mo wuuri eɗen ɓeyde diineji men alhamdulillahi rabbil alamin mawludo yaari ni foti yarude ni o duwnima julɓe ɓe o ñaguima julɓe ɓe duwaw kadi o wi yen ɓeydi tinnari yen ɓeydi jaggodirde yen ɓeydi wallodirde yen ɓeydi nafganirde goto foof kala ko ganduɗa ene wawi tawde kay Allah haɗani ɗum yo julɗo tinna e ɗum guila e jangde guila e mecce guila e ndema guila e nguuro guila e banggueji kala tinnodiren hen ballodiren hen o duwnima noon mana ardiɓe leyɗele ɓe woni guila e mana halifaɓe diine halifaɓe aada e halifaɓe mana leyɗele ɗe guila leydi Mauritanie leydi Sénégal leydi Mali leyɗele cawdiɗe ɗe foof yo yimɓeɓe ɓeyde tinnare ɓe ɓeyde jangguinde julɓe ɓe mana e ko banggueji kala guila e mana diine l'islam o ha ɗemɗe goɗɗe ɗe ha mana e mecce ɗe ha mana banggueji kala kanko ceerno men ceerno Mawla Idriss Diagne omo duwno windere nde foof omo ñaago ɗumen duwaw ko musidɗo moon Boubacar Gaye kongol ngol ne ɗo fo ɗo hande e galle ceerno men ceerno Hamdourabi Diagne salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh on jarama
ceerno boubacar gaye wonno tonto madina diaƴɓe jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ne waɗa moon julmo wuuri ne ñaago duwaw dendagala galleji khalifaɓe diine kam e aada kala keddoɗen koye leydi sénégal mawɗo leydi ndi Macky Sall hanki ƴetti oto mum kam tan e joom suudu mum woni Mariame Faye Sall gam yilloyade yogay leeɗe taweteɗe Dakar kono ɓe jeehi ko toon to Wakhinane Nimzat ne tawe nder Guédiawaye gam yurnitoyade golle golleteɗe toon kono kadi yurnitade plan Orsec nde tawno hanki tooɓi gam yurnitade kono noon maire commune o e hoore mum tinano ɗum woni Racine Talla koma waɗi hawo yetti toon saga 16h pawɗo ko nden wo noddi maire o holliti mboɗomi e nder commune maɗa kono kadi sukaɓe hewɓe jalti gam yewtidde mawɗo leydi ndi e hollirde mawɗo leydi ndi golle gollete toon kono kadi kanko mawɗo leydi ndi wo holliti hen weltare mum nonne kadi sukaɓe hewɓe kolliti hen weltare mumen usine agroalimentaire pettunoɗo yontere yawtunde taw ko toon to nokku biyeteɗo neɓe ne tawe e nder Diourbel limore mayɓe nde ɓeydima ɗum ko caggal nde gañinoɓe nawno to hôpital principal mo Dakar jeeɗiɗo mbasi en pittali mumen hen goto ko imam biyeteɗo Alhassane a Soh ko wona ɗum ko pire ko commune taweteɗo e nder Ndiayen tonne kadi wonande fitinaji bannoɗi toon ha noddinowo goto wara toon sappo e ɗiɗo jaggama hen goto ko imam goɗɗo ko joom wuuro ngo subaka hande altine ɓe darima e yeeso procureur gam ƴettude visa ji mabɓe faade toon to kasso mo Thiès jeheten ko ha toon to Gambie taw yen toon musidɗo men ceerno Mouhamadou Ly ceerno Mouhamadou Lamine Ly to Gambie cuuɗi men bangeeru toon kadi yuɓɓinama jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam on jamma noon ndema haalama hen heblo haalama hen ma en ketto hen ceerno Mouhamadou Lamine Ly to Gambie cuuɗi men bangeeru. assalamu aleykum wa rahmatullahi bandiraɓe julɓe on calminama on juurama komin Mouhamadou Ly bantanto Banger Jawara Diallo leydi Gambi min mawniniɗo jamma mawludu nabi sallllahu alayhi wa sallam jibinire sallallahu alayhi wa sallam yimɓeɓe gariɗo ha Sénégal Casamance foof gari ndendiɗo jettoje godani Allah serenɓe ɓe beltini en no feewi kalifa men oɗo ko ceerno Ousmane Diallo alhamdulillahi rabbil alamina golle mbaɗama ɗo woodi noon e ɓesguli men hen jaaɓe ɓoki jawe ɓen jeehi mawndide jammo ko galle ceerno menen ceerno Mody Boubacar Diallo toon to ɓoki jawe ɗum fof ɓenne jeeyi e jaam ɗum ko yettore Allah yewtama ɗo hen toɓɓere ɗo nelaɗo adi ɗo mawninede woni bammen Adama nde taga waɗa alijanna o yamira yo o yirlohe alijanna sona hen nokku goto ɗo lekki woni wata o yettoki Iblisa ƴoññimo ha o yetti kinɗon lekki e o andi o woopi subhanahu wa taala nde o tuubata nde ha o jaɓana tuuba boye ko inde Mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam o tuubiri ɗum fof ko e barke Allah en laaɗo sallallahu alayhi wa sallam kala ko dillata less nangue Allah he less tagore he ko barke nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko dellirta ɗum woni ko siftidirtano julɓe ɓe e ko andinte sukaɓe ɓe gandani yewtama ha moƴƴi no feewi hay banggal ndema yewtama ɗo no feewi yo en tinno jaggen no feewi ndema ka kadi he heflude ɓesguli meɗen ɗi e diine maɓɓe e mecceɗe ɓe mbawi hutorade janggo ko wayno heflo sukaɓe Afrique no ɓe goni ni e gollirde e lees hande nder hakkude Gambie Sénégal Mauritanie Mali ɗum ɗon nden fimde ko fimde moƴƴere ko wayno kadi Abdourahmane Ka Gadiel Ka on ɗonne kadi fimde nde yahata nde ko yo en tinno jaggenen ha tiiɗa ɗum wona nafoore men janggo saabu neɗɗo si gollani ha dañi ko suurodi diine ma mbawa timmude te ɗum ɗon foof ina tawa he ko yewta ɗon alhamdulillahi rabbil alamina ko ɗo e bantanto Banger Jawara Diallo leydi Gambi komin Mouhamadou Ly salminta julɓe musidɓe julɓe tedduɓe keɗotoɓe weltare TV assalamu aleykum wa rahmatullah on calminama on juurama sen giwi to leydi men Gambi wonno ko musidɗo men Mamadou Ly to Gambi atti hen haalande wande fayida no fewi atenti ko fate banggue gaynaka walla mbiyena ndema kame heblo woni heblo sukaɓe Afrique kono ne kadi ko fate banggue ndema hono no société suudu men SAS ni so tawi en giwi to leydi Gambi
paɗen koto leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani ɓattaki mo windi e nder tewen makko faade dendagal julɓe taweteɓe leydi Mauritanie kala ngam mawningol jamma jibinede annabi o sallllahu alayhi wa sallam o holliti hen weltare makko mawde no fewi ko fate banggue ndiɗo hen juɓɓudi yaadude e jamanu kono kadi wodduwima nde leydi ndi wonata e jaam e kisal e cellala kanko hoorejo leydi ndi gouvernement mo wonildi wonande jagorɗe tati toon to Washington gam tawtorede jonde fuɗɗotode sappo hande ha sappo e jeegom nden jonde noon ko fate banggue banque mondial kam e fonds monétaire international ɗen jagorɗe tati toɗɗade ko jagorɗo ngaalu ko jagorɗo faggudu kam e finance ene wonde jagorɗo golle kam e gouverneur banque centrale mo leydi Mauritanie to Mauritanie keddoɗen ha joni to Mauritanie keddoɗen ha joni kalaten ko fate banggue cellal ɓalli wonande équipe médical Mauritano wonande tunisien wadduɓe junggo e fandu oɗo saaha dañi fartaŋe wawde lombude batterie e nder ɓernde on joguinoɗo cardiaque ɗum noon koto centre national de cardiologie mo leydi Mauritanie jagoɗo cellal ɓalli leydi ndi holliti hen weltare mum mawde no fewi jeheten ko ha toon to Luxembourg gorgol taw yin toon musidɗo men ceerno Ibrahima Seydou Kane mo ganduɗa joom darsuji payidinde weltare TV joom jorgo miijoji ma artanen e jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam to cuuɗi men Luxembourg e ko taari ɗum kala. eywa aleykum salam wa rahmatullahi ceerno Abdullaahi Saar moƴƴere Allah e maɗa a salmitama juurama kadi a weltanama ha woni gonga kadi ceerno Abdullaahi Saar en mbi alhamdulillahi rabbil alamina oɗo saaha rawane en ñaguinoma yo Allah hollu en mo wuuri Allah muñani en ha Allah tawni en kadi hikka en jetti Allah ko heewi haqqe bawɗe meɗen en mbawa yettude Allah haqqe muɗum sikki ala ceerno Abdullaahi Saar mawluda o mawninama no hanniri ni ɗo e nder wuuro meɗen Luxembourg gorgol e ko taari ɗum foof e diwanuji ɗi fof e jofliwindere nde fof sen jiiɗi mbiyen ko ɓuuri hewde e leyɗele julɓe ɓe mawnini jamma jibinere nelaɗo Muhammad sallam ɗo e nder wuuro men Luxembourg gorgol délégation ngaji gummima nokkuji certuɗi ngari tawtorede jamma o ɗo e wuuro he ko ɓuri tan mantinade hen délégation ɓurɗo mawnude o ummori en koto Nouakchott e gardogol ceerno men ceerno Amadou Tidiane Mama Cissé yo welede Allah wone makko yo ɓooye ardade julɓeɓe e dendagal juhli ɗi dendagal khalifaɓe wuuro ngo sernaɓe wuuro ngo almuɓe wuuro ngo mo jiiɗa hen foof cikkata mataw ko kanum jeeyi jamma o cikkata ko kanum goto tan jeeyi jamma o e galleji ɗi e nde saaha kiraɗe ɓe kirtade yimɓeɓe foof kawroy koto dingiral juma wuuro to ko gandirta tan wuuro ngo ko dande wotere ko neɗɗo goto kamɓe foof ɓe mawninta jamma o koye nokku goto koye dingiral hakkude wuuro ngo ɗo juma mawɗo o woni ɗo almuɓeɓe machallah eɓe cofti heɗotoɓe ɓe kadi ɓe cofti kadi ko ɓuuri fof yodde e mawningol ngol e kono Allah yirini ko noon waɗira rewɓe ɓe kenna ko banggue worɓe ɓe kenna ko banggue rewɓe ɓe jiidirta e worɓe ɓe jettodirta e worɓe ɓe sukaɓe wuuro ngo daari darde nde ganduɗa ko darde tinde ɓe mbaɗi ko grillage uji ɓe ñiiɓi leɗɗe ɓe mbaɗi grillage uji ɓe mbaɗi galle taw ko worɓe tan gonata on toon banggue ɓe mbaɗi galle taw ko rewɓe tan gonata on toon banggue no Allah yiɗiri ni rewɓe gona banggue worɓe tan gona banggue almuɓe ɓe machallah ɓe jimmi ɓe nangui jamma o ɓe mbaɗiri no hanniri ni ɗo e nder wuuro men Luxembourg gorgol en ñaguima Allah noon e yo Allah hokku en ko woni e mawnude nelaɗo Muhammad sallam en ngala ko foti nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganda goto wi lawla ruhuhu mara harihun wala shay'un yakunu ala dawani sinno wona fittalu nelaɗo sallam hendu moylata hay hunde kadi woditake goɗɗo o wi antallazi lawlaka ma khuliqa amru'un kalla wala khuliqal wara lawlaka antallazi sinno wona an nelaɗo ma khuliqa amru on tagitake neɗɗo kalla wala khuliqal wara lawlaka ten hay windere nde hay dara wodatano e yeso rabbinade tan ceerno Abdullaahi Saar ko ñagotoɗen Allah tan ko kala to neɗɗo
fo wawi wonde eno woniri eno mawniniri nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɓaade ko yeeso ngo Allah yiɗi ngo yo Allah hokkuma baraji mawnide nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko ñagorɗen ñagonde wonde Allah ko yo Allah hokku en kadi tawede oɗo saaha mo wuuri taw eɗen guuri eɗen ɓeydi en ustaki enen noon e dendagal bandiraɓe julɓe foof ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗo e wuuro men dik Seyba Gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe handu diine maɗa on jarama. wonno ko musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane Mauritanie Luksayba Gorgol sen gewi toccuɗi men Mauritanie jeeyeten koto Maroc roi Mohammed VI jamma annabi o sallallahu alayhi wa sallam wo yaafima ɓen dumbaɓe nder kasoji koɓe tolno e 160 ñawaɓe nder tribunauji cirtuɗe nder leydi ndi kala ngam jamma annabi o ɓen jaafama taw kadi ko yanoɓe ha ɓatti wonande jaltugol men woni hen mbaɗi ko dégaji ɗi gona kamtoriɗe no fewi ko ɓen goni a yaafaɓe sen gewi to leydi Mauritanie paaɗen ko to leydi Mali en jiiɗino yaade ha toon to cuuɗi meɗen koro en jiiɗino yaade ha toon to Melga Mali ngam bismade musidɗo men ceerno Khalidou Sow kono noon to woni to wala weeyo no fewi ngam bismademo ko fati banggue jayde men jamma annabi o sallallahu alayhi wa sallam ma en dañ fartange artoyde to leydi Mali ko fati banggue jamma annabi o sallallahu alayhi wa sallam kamɓene ɓe kalana en jamma o no yaari toon to leydi men Mali ma en gartoy hen to leydi Mali armée leydi ndi faama ɓe kolliti ɓe nangui ɓe mbari kene tolno e 49 neɗɗo taw ko tuumaɓe yoɓinoɓe pittali jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe yoɓinoɓe pittali 53 jamburu jeeyaɓe nder leydi ndi ɗum noon wi Souleymani Dembélé joguiɗo konngol chef d'état majeur général armée leydi ndi ngon loygol loskoɓe mbanno ɗum ko tati ha joyi nduɗo hen lewru taw kadi ɗum wanno koye nder diwan mo Bandiagara kono kadi hen 33 oɗo saaha loskama 15 inde men bindama ne jiile cuwa taw yiitede no wiiri kanko on chef d'état majeur général armée leydi ndi ɓe bonni basuji ɗiɗi ɓen joguitinoɓe armée ji ɓe bonni hen laana goto kame yogay motoje ɗum noon tawete koye nokku biyeteɗo temba nokku biyeteɗo temba ne tawe nder sel ko moñono ko toon ɓe mbaɗi ngal ɗon baɗɗala ko wona ɗum ko armée leydi ndi ɓe kolliti ɓe nangui commanda goto on commanda noon ñande jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen commanda o koye katiba o jeeya kanko noon wayano ko foire hebdomadaire ko toon wayano e mbadi gondi kono e loskoji wawi fawede junggo e nokku biyeteɗo Sofra ne tawi nder région mo Mopti ko toon wo jagga kanko noon ko Alhaji Jakate woni inde makko kono inde nde o fellita jihade nde ko Abou Anas woni inde nde o nototo oɗo saamo tawe e juuɗe koninkoɓe leydi ndi to leydi Mali Bamako pellodirala hakkude gendarmerie walla mbiyen hakkude police kamene wondi e bandiji jeegoma wonnoɓe motoji ɗiɗi hen ɗiɗo mbawi teɓede taw kadi ganduɗa ɓe pellodiri koye commissariat de Kalabankoro en bandiji nayo mbawi nanguede ɗiɗo heddiɓe dogui kono ɗo saaha enen jiile nden fiyande waɗi ko sanga 2 heures jamma Bamako wuuro ngo oɗo saaha hewɓe ne gullito ango heewi kurjuru kame mbalis kala ha tenti noon sara jeere mawde nde Bamako nokko mbiyata Banakoro bana nokko mbiyata Banakoni noon kadi Bankoni noko mbiyata Bankoni ɗon kadi noko mbiyata Ñamankoro kame Bozolo ha fayenma noko mbiyata Sokoroji e kame Lafiya Bogu ɗeɗo leyɗe kala ko hakkunde ɓowɗi tan e buubi kame loɓongol no wiiri Mali akti hewɓe e rima laamu ngu nde ɓurata wawde darade hena sen gewi to leydi Mali Guinée Conakry polisaɓe hewɓe taw ko liggotonoɓe e laamu leydi ndi gardiɗo police riwiɓe kamɓe kala yoɓe jaa foftorde mabɓe ɓe guittama ɗum noon ko gollatonoɓe e police leydi ndi guila tan 1962 1957 ha e nder ɗin duuɓi kala jomumen nawama foftorde mumen hankkadini ko nayeɓe nana ɓorni teneji tan ne jirlo ala kala ko jahata so wona waɗoyde goɗɗuma yo dutto e nder nokkuji mumen poftoyo galle sellu Delen Diallo
to désigné galle makko tettaɗo taw tetti ɗum ko laamu transition woni colonel Mamadi Doumbouya on galle noon wattama école kene tolno e 17 salle des bâtiments ɗum woni ko uddita innira goto gonnoɗo jagorɗo jangde e laamu Sékou Touré woni biyeteɗo bari dawanɗo kamɓe noon koreji oɗon kolliti wonande on inniraɗo oɗon école ne jogui martaba ɓurɗo oɗon école wonko fonno innirede ko wona ɗum ɗona to Côte d'Ivoire octobre rose 2022 hitande hikka nde ko hitande no leydi Côte d'Ivoire yiɗi darade ngam haɓade cancer du sein hande tampinɗo rewɓe no feewi kono kadi holliti kene tolno e ujunnaje tato cancer woni ko yiita nder leydi Côte d'Ivoire gila tan 2020 ha yetti 2022 nden jonde noon wonande ɓen hinde martaba towɗo no feewi taw ko humpitiɓe oɗon fannuɓe kolliti kala rewɓe jeenayo hen goto ne jogui oɗon rafi biteɗo cancer nder aduna o kala kono kadi hande ko ñaw ɓurɗo dominde ɗum jeeyi sababu darde mabɓe yidde haɓade oɗo henna ñaw e nder leydi ndi ko ɓuuri yawde to Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi ndi oɗo saaha o holliti assise national e nder leydi ndi ɗum noon waɗata ngam kuccam transition moƴƴo e leydi ndi ko 14 15 nduɗo henna lewru mo ganduɗa derguiti laamu colonel Dambi Ba o derguiti ɗum ko 3 septembre joƴini hoore makko sa kanko woni hoorejo leydi ndi ɗo wawa guinal golle ko fate banggue transition leydi ndi to Niger Niamey ambassadeur mo États-Unis d'Amérique Washington yuɓɓini hanki 5e anniversaire jangu wannongo e koninkoɓe mum ɗum wonno ko 2017 to tongo kamɓe kala koɓe jeenayo koninke hen joyo ko Niger naɓe hen nayo ko Amérique naɓe ɗum ko caggal nde ɓe pelɓodiri e worɓe joguitiɓe Amérique naɓe nayo koninkoɓe mbasi hen pittali mumen ngam mawninde manditare jangu nguɗon ambassade mo leydi Amérique holliti Amérique yaltini million ngaji 5 koppareje dollar ngam kala jiituɗo waɗɓe ngal baɗal totte ɗum noon onon wawɓe listiharuji mbaɗe beele ɓen ne gande ɗiɗo million ngaji 5 naata e nder meɗen to Nigéria toon ne kadi ko laana yuwi toon kan laana noon ne wonno e nder mum kene tolno e 96 neɗɗo kene tolno e 96 mbasi hen pittali men wi Mohamed Buhari hoorejo leydi ndi ɗum noon waɗi koye nder état mo Anambra e nokku bireɗo Okbar kono kadi ɓen yooliɓe hewɓe hen jiitaka jeeyi sababu ko ɓeydugol ngolɗon cangol naati ndiyam ha ɓuuri ƴerde yiiladeɓe wonata hunde wemde no feewi to Benin caɗele teskaɗe Benin ko wonande hewɓe jaɓata kanjara woni rutet kalis wo kanjara hewɓe kadi jaɓata biye tigguiɗo walla ceekiɗo jagorɗo finance leydi ndi holliri hen metti mum no feewi addi kuulal ngal kuulal noon wo yaltini ɗum ko 6 lewru octobre wo holliti ala kala ɗo winda e nder espace EMOA wonande Benin ñamata kanjara ni biye tigguiɗo walla ni banque muɗum wo holliti kala cariɗo kanjara walla sali ko fati banggue biye tigguiɗo ko ñawore sattude ko fawete dow muma siftinde on sa yeehi to leydi Sénégal wuuro wiyetego Ndar Gueji Dande Maayo wonande buuɗi 50 denduɗi ñametaki toon hewɓe jaɓata ɓe mbidi ɗuma koye on biɗa woni toon to leydi Benin RCA Centrafrique kene tolno e 130 koninke mo leydi France heddiɓe nder leydi ndi to banggue lamorgo leydi ndi ambassade mo leydi France tawite to banggue holliti maɓe jaltu leydi ndi ɗo e mayirɗe ndeɗo hittande kanko e jagorɗo konu leydi ndi ɓe kolliti ɗuma siftinde on gila tan duuɓi 62 ɓe jeyti koye mabɓe wonande koninkoɓe leydi France nde tawiteno e nder leydi Centrafrique kono ɗo saaha mo gonɗen ɓe perdi combat ha laaɓi base mabɓe moɓe mbiyata dako ma uddo ha laaɓa oɗo sa teska toon ko groupe Wagner ɓe leydi Russie ko ɓen goni e nder leydi ndi to Uganda hoorejo leydi ndi Museveni hanki yuɓɓini manditare leydi mum 1962 duuɓi 60 ko jeyti hoore makko yeeso britannique hanki e yeeso hoorejo leydi Kenya Somalie Soudan Sud Soudan
ne wonde Burundi o holliti wonande o waɗi défendre bila économique leydi makko o holliti yiddemo ko ɓeydude faggundu leydi ndi ha leydi makko natta jiggoyade gueɗe a caggal leydi muɗuma joolam jaɓeri to leydi France jillu hoorejo jagorɗe leydi France woni Elisabeth Borne o yeehi omo yaade 16 jagorɗo to leydi Algérie ɓe jaɓɓama hanki to Alger hande noon ɓe mbaɗi conférence de presse hakkude lamɓe ɓe gam jokkodiral hakkude leydi Algérie kame leydi France sifti noon duuɓi 5 ko ngal jokkodiral taƴodir noon lebbi ɗiɗi tan jawtuɗi walla lewru wotoru wonande Emmanuel Macron ko wanno toon jillu muɗum ngol lawol ko hoore jagode cifande kewɗe ma ciife toon subaka hande o woni subaka ñirɓiniɗo wonande Ukraine naɓe ɗum ko caggal nde Russie weddi missilaji kene tolno e 75 missila hen 41 woni armée leydi Ukraine ko wawi heɓɓade boni ɗum keddiɗi jani yogay gure tawete toon waɗi jeetato mayɓe ke hewɓe gañima hen to Kiev lamorgo leydi ndi kame viluji goɗɗi kala jeeyi sababu oɗon bombo mo Russie weddi to Ukraine wonande Russie ne tuumi Ukraine kañum bombi pont moɓe mbiyata pont de Crimée bonnaɗo hecciyanko toon to Russie Vladimir Poutine holliti ma rewido ha bonnita walla ha bonna ɓen seɓɓitiɓe taweteɓe nder Ukraine waɗoɓe kala saha janguji mumen e nder leydi ndi subaka hande lawo kanko on horejo leydi Ukraine woni Vladimir Zelensky noddi Emmanuel Macron horejo leydi France kame Olaf horejo leydi Allemagne gam haaldude mabɓe ko ɓuuri yawde jonde batu G7 ko ɓuuri yawde kono kadi kanko hoorejo leydi Ukraine yiddemo konde Union européenne ɓurata wadde kadi sanction mawɗo no feewi faade leydi a Russie kono kadi Poutine holliti ma ɓeydu wonande combat mum faade Ukraine ko wala ɗum ko caggal ɗum ɗon Russie kamene wonde Biélorussie ɓe kolliti kamɓene ɓe mbaddu jungo e fandu gam sembolinde wonande koninkoɓe mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandena kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kefti malaki jaam yo jaam Allah hiranena